Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قال البربهاري رحمه الله: الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى، والحفظ مما يكره ويسخط. Imaamul Barbahari o udditiri deftere makko nden ɗo ko haani udditirde, ko haani fuɗɗorde kala golle. Ɗum ko yettugol Allah, manta mo, jarna mo e neemaaji ko Allah neemini on tigi kon, e boneeji ko Allah dandi mo kon, sabu ko Allah woni moƴƴotooɗo e jiyaaɗo makko, o neemina mo, ko kanko woni kadi dandoowo mo boneeji e albalawuuji. Haray noon, annditangol ɗum Allah, jarna mo ɗum, yetta mo e ɗum, ko dewal ngal Allah yiɗi moƴƴi non. Oɗo waɗoowo sharhu on, o gaynana en jooni alaa ko wowle goɗɗum, ko wowlta ɗo ko alaa ko ɓeydetoo ɗum. A sharhu, fense fense nagol ngol noon, wiƴƴitoo ka haala ɗo, yanña ka moƴƴi. O wi: "Haadihi khutbatul kitaabi." Ko ɗum ɗo woni khutba deftere nden, bi maana ɗum ɗo woni udditirɗum deftere nden. Fa bada'a bi alhamdulillah, o fuɗɗori wi'ugol yettoore woodani Allah. Amalan bi sunna, ɗum ɗo ko gollitirgol sunna on o waɗi ɗum ɗo. Sunna on ko ɗum wi'i, ko yo neɗɗo on fuɗɗor yettugol Allah. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi, sunna makko on, kala ko o yewtayno yewtere, waɗayno khutba, ko o fuɗɗorano taw ko yettugol Allah. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحمد الله ويثني عليه في كتاباته ومخاطباته. Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam o woniino, himo yetta Allah, himo jarna Allah e bindi ko windata kon fof, kitabaatihi, ɗum woni leeterji makko ko windaynoo kon, o windana lamɓe, wa mukhatabatihi, e khitab fof ko gootum, ko o ewnondirta e woɓɓe goo. E khitab no waawi wonde hara ko lettre windaaɗo. Khitab no waawi wonde hara ko a wowlan on tigi kadi message on hewti, no hewtiri wo, no wiye ko khitab. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, si o windayno, o fuɗɗoran tawo yettugol Allah, jarna mo, manta mo. Wa hakada kana salafu salihu, ko nii kadi moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ko nii ɓe gerdayno. Wa ahlul ilmi, ko noon kadi yimɓe gannde ɓen fof ɓe gerdayno. Yabda'una kutubahum, ɓe fuɗɗoray defte maɓɓe ɗen bi wi'ugol bismillahi rrahmani rrahim. Iktida'an bil kitabil aziz, ka ñentingol deftere teddunde nden. Alqur'aan on ko on fuɗɗori. Alqur'aan on ko fuɗɗori ka Fatiha ko bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi rrahmani rrahim ka Fatiha ko aaya arano on non. Ɓen anndi ka tartib al mushaf no Qur'aana on no ardinira non ka kaamilu ɗo, ko Fatihatul Kitaabi woni fuɗɗoode nden. Ko nusinaa ko cortewol udditirngol deftere nden. Ngol ɗon cortewol kadi ko honɗum ngol udditiraa? Bismillahi rahmani rahim. Wa bi alhamdulillahi, bi alhamdulillahi rabbil alamin. Oɗo ba o gollata fi honɗum? Ɓe inni ko jumla maqsudun lafzuha. Sa addi jumla tawa ko no o eggira non, ko non tigi falɗa fillitorde mo. Hay sa addi harfeere Waylayde mo waylataako, na yo waylo. Ɓeyna ko jumla maqsudu lafzuha. Wano Suratul Mu'minun. Si tawi ko i'rabu ko Suratul Mu'minin, suratu mudaf, mu'minina mudaf ilayhi. Kono ɗo mu'minuna ko jumla maqsudu lafzuha. La tataghayyar. La tu'assiru fihi al-awamil al-i'rabiyya. Idan, wi alhamdulillah rabbil alamin, iqtida'an bi fi'li nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O watti ɗon kadi alhamdulillah rabbil alamin, yettore wodani Allah, jeyɗo tagore nden. Ɗum ɗo ko ñentingol golle Nelaaɗo ɗe sallallahu alayhi wa sallam. Fa innahu, no kanko Nelaaɗo, kana wonino, idha arada, si o faalama, an yakhtuba, nde o khutbata, aw yatakallam, ma o faalama wowlugol, aw yunabbiha ala shay'in, ma o faalama andintinde fi hunde, yahmadullaha, o yetta e Allah taho, wa yusni alayhi, o jarna Allah, o manta Allah, thumma yubayyinu, ref non o ɓangina non ma yuridu bayanahu, ko faala ɓangingol kon, alayhi salatu wassalam, julde e kisi e woni e makko, kanko Nelaaɗo men. Fal muallifu, wallifiiɗo on, nahaja hadha al manhaja, o rewingol laawol ɗo, o jokkingol laawol ɗo, o naati e ngol laawol ɗo, nahaja, an nahju, ko laawol. Ko ɗo itta al manhaj, laawol, ɗo itta minhajul muslim, laawol julɗo. Ma huwa manhajuka? Ko laawol hongol waɗɗa? Ɓe inne jooni, si a windude jooni, wano risala magister aw doctorat, taktubu fi muqaddimatika, taqulu, "Salaktu fi kitabati hadhihi risala al manhaj at-tali." E nder ko mi windata ɗo kon, o mémoire an ɗo, ko ngol laawol arowol ɗo mi rewi e muɗum, ko ngol ɗo mi, ko ni mi gerdi. Mi wowlano inna, masalan, inna mi sendi bahso, mi waɗi mo pecce ha tabakadi, mi waɗi muqaddima, mi waɗi khatima, mi waɗi sulbu mawdu, sulbu mawdu mi fecci, mi waɗi abwab, mi waɗi fusul, mi waɗi mabahith, mi waɗi matalib. Inna noon jooni, masalan, ka ayatul qur'aniyya, mi waɗi asul ayati ila suwariha, ila arqamiha, al ahadith kharrajtuha wa sahahtuha, al a'lam tarjamtu laha, wa ila akhir. Ko waɗɗa kon fof ka risala maɗa, ka mémoire maɗa, wowla ɗon, ko ɗum wiyete manhaj. Idan muallif on ɗo, laawol ngol o jokki ngol, o ñentin taho Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, no Nelaaɗo gerdayno noon so o faalama yewtude yewtere. Ko artirayno taw ko yettugol Allah, jarna Allah, manta Allah. O wi ɗum ɗo, o jokki ngol laawol ɗo, muqtadiyan, ko o ñentinɗo ɗum ɗo, biman salafa, ɓen attinooɓe. Wa huwa ɗum le, al buda'atu awil bada'atu. Sallam. Woni fuɗɗorgol bilhamdulillah, yettugol Allah ngol, fuɗɗorgol ɗum, al bada'a awil buda'a. Ka aqida wonde heɓe yewta toon, si ɓe yewta fi Shia, ɓen ɓe inna indahum aqidatul bada'a. Aqidatul bada'a, ɗo no serti e ɗum ɗo. Al bada'a ɗon ko yani bima bada lahu, thumma bada lahu ma lam yakun yahtasib, aw ma lam yakun yatawaqqa, ma lam yakun ya'rif. Si tawi joni a okkike hunde, tun ɓanganoyma, jaka mi falji, nani mi gerdayno, in a badali, huna al bada'a. Amma al buda'a ɗo ko fuɗɗagol, bada'a ko feeñangol on tigi. On aqida maɓɓe ɗon, kamɓe Shi'aɓe ɓen, ko wonde ɓay, e kamɓe lontotoɓe maɓɓe ɓen sikki njeegaɓo on. O andi kamɓe almamijo be lontiɗo, kamɓe 12, almamijo be so lontike o wowlay o inna ko simi feƴƴi e an ko oɗo lontotomi, oɗo hetta ɗo. Imma ko ɓiɗɗo makko, ma ko miñirawo makko. Goɗɗo e maɓɓe noon toɗɗi o inni si feƴƴi e an ko oɗo lontotomi. Si mi maayi, ko oɗo lontotomi. Jon noon kamɓe ɓe fiɓi wonde ɓe almamiɓe maɓɓe 12, ɓe ɗo no andi ko wirni, no andi ko woni ka Lawhul Mahfuz, ka defte maɓɓe dey mi woni e wolde ɗo, ko ɓe wowli toon kon. Hiɓe andi ko woni e ko wonaali, si kon ko wonaali wonoyi ko honno wonirta. Mi anndi ko wirni kon few. Jooni non oo ɗoo, o wi'i ko kaari lontotoomi si mi maayi. Si feƴƴi an haray ko kaari jogotoɗo nde haray kanko woni lontiiɗo. On ɗon non mo o wi'i maayi ado mo, adii mo. Ɓe inni hee ɗum ɗoo men faamanaali ɗum. Ɗoo no holli wonde oo ɗoo o anndaa ko wirni. Si mo annoo ko wirni, o toɗɗotonoo ko mo o anndi maayay attooɗo mo mayde, wonde ko onon lontotoo mo ɓaawo maayi. On tumaati, ɓay o maayoyi non, goɗɗo goo lontii mo. Ɗoo ɓe inni woo, au lieu ɓe wi'ugol ko kanko falji, ɓe inni woo ko Alla falji. Ɓe inni bada lillahi fi hada shay'un. Feeñanii Alla, hari ko oɗa Alla eɓɓi. Kono yehi haa Alla tawi jooni na on ɗon foti e lontaade, jooni yo on ɗon yo iw, yo o war on ɗon, goɗɗo goo lonto. Hari Alla ko nii eɓɓiri, ko si oo ɗoo feƴƴi, oo ɗoo ara, si oo ɗoo feƴƴi, oo ɗoo ara. Kono, yahoy non o yiltindiri, feeñani mo jooni goɗɗum ko o tawi hari na non o sikkirnoo, o yiltindiri non muraani. Yiɗa hulɓiniiɗo, Alla dandu en bone maɓɓe. Wa ma'ana alhamdulillah, ma'ana no yettoore Alla, ay jami'ul mahamidi, denndanangal yettooreeji ɗin fof, lillahi ko Alla jeyi, azza wa jalla, o mawni, o teddi. Alhamdu, ko konngol wi'eteengol alhamdu ngol ka haala Arab, huwa almadhu, ko ɗum woni mantugol, wa sana'u e jarnugol. Alal mamduhi, e hoore mantaaɗo jarnaa on. Fallahu, Alla jalla wa ala, o mawni, o toowi, yuhmadu li dhatihi, himo yettiree sabu zaati makko on tigi. Wa yuhmadu li asma'ihi wa sifatihi, himo yettiree kadi sabu inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin. Wa yuhmadu subhanahu ala af'alihi, himo yettiree kadi kanko sena e woodanii mo sabu golleeji ko golli ko. Enen ko ɓuri heewde ko goɗɗo si o jarnete, o mante, ko so o waɗii goɗɗum. Kono Alla, si o waɗaali hay huunde taw, himo haana jarneede. Ko waɗi mantugol mo ngol ko dewal. Sabu zaati makko on, teddugol makko ngol, toowugol makko ngol, senagol makko ngol, himo haana yettireede fii ɗum, jarniree fii ɗum. Yiltii si en ndaari inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin, en taway ko haanaaɗo jarneede, ko haanaaɗo manteede. O eɓindirtaake e tagoore makko nden, kono hay enen jooni, tawi woni goɗɗo mo occupii poste moolanaaɗo, hein? Ko chef de l'État, président de la République, ko chef, hein? Commandant, chef des forces armées, e commandant de honɗo mi anndaa. Tawi ɗiɗo ko fanɗi o sifaaji wa jowi jeego taw. Si ɗum ɗon wolde taw noon si innde makko nde wowloye. Anndi oɗo ko hoddaaɗo e jarneede, hoddaaɗo manteede. Hawtaako to ñinna innde kaarijo. Si oɗo waɗi gokkun ko ɗum fanɗi o, ɗum ɗo ko mabbintee ɗum, towne haa dow ga. Ɗum ɗo ko hakkunde meɗen. Ite si kanko subhanahu wa ta'ala. O wi e golle makko ko o golli kon kadi, himo mérite manteede jarne. O tagi en, o itti en, en wonaa hay huunde, o waɗi en huunde. O addani en ɗi neemaaji ɗo, o weƴƴitini leydi, o fonti ngu kammu, o saaƴini ɗan ndiyan, o waɗani en nge naange e lewru ndun e koode ɗen e ɓunnol ngol e ko wuli kon, henndu ndu fof no nanondiri e alhaali men on, e no gasɗen wonide non fof, o addi non ñaameteeji e ko yaretee e ko ɓornetee e ko ndaaretee, foti e ko moodi ɗum ɗo fof, waɗa ɗum ɗo fof, o ɗo no fota e jarneede dey. Hein? Ɗiɗo fof telen jarnirgol mo ka zaatu makko, e ka innde makko, e sifaaji makko, e ka golleeji makko. Ɗum ɗo, falahu, no woodani mo jami'u anwa'il hamdi, no woodani mo kanko Allah denndanangal nooneeji yettoore. Li anna jami'a ni'ami minhu subhanahu wa ta'ala, sabu denndanangal neemaaji ko neɗɗo neeminorta kon, ko tagorde neeminorta kon, ko immorde e makko kanko Allah. Wa amma ghayruhu, amma ko wonaa mo kanko Allah, fa yuhmadu, on tigi no jarnee, mante ala qadri ma yusdi min al jamili. E embere ko o woni e okkude kon immorde e moƴƴereeji. Asda, yani ahda, neldugol, ardingol. Huwa yusdi al ma'rufa. Neɗɗo waɗo ko moƴƴi, hada yusdi ma'rufan. O no waɗa moƴƴereeji. Ko wona Allah kon ko neɗɗo luttuɗo, ko embere moƴƴere nde o waɗi nden, ko beru nden o yettete. Wona e waɗi 10 yettama 20. Hara woni yilto o paɗe. Wona noon ka waɗi 10, o waɗi 10, mantamo gootum pet. Ɗon kadi hara e woni dulluɗo. Ko embere ko o moƴƴini, ko waɗi moƴƴere kon, embere ɗum o hana jarnede o mante. Walakinna alhamda almutlaqa, ko woni tun yettore werlitande nden, alkamila timmunde nden, alshamila moɓunde fow nden. Huwa, nden ɗon lillahi ko Allah tun wonani azza wa jalla. Fala yajuzu laka, daganaki ma an neɗɗo, an taqula nde wi'ata, "Alhamdu li fulanin. Alhamdu li Sheikh Ali Ba ma Jallo. Alhamdu li fulan." Dagaki. Ka inna yettore wodani kaarijo. Yani alhamdu, alif wa lam on, yani huwa istighraqul mahamidi. La yastahiqu illa Allah. Bi ma'na al istighraqi, yolugol fou. Hada la yajuzu illa lillah, ɗo daganaki sona Allah. Kama fil Qur'ani, wano waɗi ka Al-Qur'an teddu, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Dendanangal yettoje ɗen, o alif e lam ko kala none e mantore, kala none e jarnugol, e weltagol, e teddingol, ɗum ɗo fof ko Allah wodani. Ɗum ɗo fof moɓata ɗum ɗo si wona Allah. Laawol kisal ko laawol peewal. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Oɗo aya wi, yettore wodani Allah on taguɗo asama'uji, tagi leyɗele ɗen, waɗi niɓe ɗen, waɗi jalbeni ɗen. O wi kadi ka Alquran fayi, "Alhamdulillahi fatiri as-samawati wal ard." Yettoje ɗen fof ko wodani Allah, wonani Allah perliɗo asama'uji ɗin, ɓe mana sincuɗo asama'uji ɗin e leyɗele ɗen. Amma an taqula, "Ashkuru fulanan," miɗo jarna kaarijo, aw "Ahmadu fulanan ala kaza wa kaza," miɗo yetta kaari ko o waɗi hunde kaari e hunde kaari kon. Sabu ɗum ɗo, miɗo yettimo ɗum ɗo. O wi, bi ma'na takhsisi ash-shay'i alladhi min ajlihi hamidtahu aw shakartahu alayhi fala ba's. Maana mum hertingol huunde nde tawata ko sabu ɗum ɗon yettirɗaamo ma jarnirɗaamo e mum, ella alaa e ɗum ɗon. Yani hertina inna miɗo jarni kaari fii ko o waɗi huunde kaari kon. Kaari jaaraama ko waɗaninmi huunde kaari. Mi yetti kaari ko o waɗaninmi huunde kaari kon. Waɗa takhsis, hertina huunde nde wonɗa mo yettirde fii mum nden. Ko min goto, mi yetti kaari. Yettoore wonani kaari, ɗum ɗon dagaaki. Amma an taqula alhamdu li fulanin, fa hadha la yajuzu illa fi haqqi Llahi subhanahu wa ta'ala. Wa Allahu ka wi alhamdulillahi. O Allahu kala waɗi mo to jarru lillahi, o addi mo ko mubtada. Allahu ismun min asma'ihi ta'ala, ko inde e inde Allah ɗen ko towi. Wa ma'nahu, mana ko ɗum firata, al ma'luhu, ko allinaɗo. Ma'ana allinaɗo waɗaɗo Allah, al ma'budu ko reweteɗo. Li anna al uluhiyata, sabu Allahnkagal, ma'anaha ko ɗum firi al ubudiyatu, ko rewugol, ko rewegol, ko dewal. Si innama Allah yagal, ma'ana ko dewal. Wa huwa ismun la yutlaqu illa ala Allahi. Ɗum ɗo noon ko inde nde tawata innirtaake ɗum si wona Allah gooto. Woto welto haa wi'a goɗɗo anta Allah. A o innitira ɓiɗɗo ma o inna ismuhu Allahu. La. Wa lam yatasamma bihi ahadun ghayra Allahi. Abada. Innitoraali nde inde ɗo hay gooto si wona Allah. Few. Haa hannde nanaaka tokoraajo Allah e nde innde ɗo. Wiyete kaari ko Allah o wiyete. Hatta al-jababiratu wal kafaratu wal malahidatu ma minhum ahadun samma nafsahu Allaha. Hay dundarankooɓe, al-jababira, jam'u jabbar, dundarankooɓe. Ɗum ko dictateur ɓe ka premier rang. Wal kafaratu e heeferɓe, jam'u kafir. Wal malahidatu e sandol ɗimɓe, jam'u mulhid. Yaltuɓe e ɗoftaare few, inni kañum gooto jeyaa ɗum. Allah alaa, ndi, o aduna ko nii tun ɗum woodiri, ɗum wiyete malahida. Hay ɓee ɗo, hay gooto alaa innuɗo hoore muɗum nde innde ɗo wi kañum woni Allah. Fir'aun ma qala ana Allahu. Fir'auna wi'ano ko min woni, ko o wi'ano hoore makko ko o Allah. Nde innde ɗo, Allah, ana Allahu. Wa innama qala ana rabbukumul a'la. O ino ko ma alimtu lakum min ilahin, ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Kono innani ana Allahu. Fa hadha ismun khasun billahi azza wa jalla, nde ɗo ko innde hertornde Allah tun. Wa rabbul alamin, o jumla ɗo, ar-rabbu ma'nahu al-maliku, al-mutasarrifu. Innama ar-rabb ko jeyɗo huunde, ko fewjowo fii huunde. Wi'e rabbul bayti, wonɗo e ne'ude galle ɗen. Bi maana wonɗo e fewjude fii galle ɗen. Wal alamina jam'u alam, jam'u alamin, wa huwa jami'ul makhluqati, ko wiyete alamina ko denndaangal tagooreeji ɗin fof. Wallahu huwa rabbuha, Allah woni jeyɗo ɗum, wa khaliquha woni taguɗo ɗum, wa mudabbiruha woni fewjanoowo ɗum, wa ma'buduha woni reweteeɗo ɗum, wa ilahuha woni Allah ɗum. Nde tagoore ɗo fof, ko hombo woni jeyɗo nde? Ko Allah. Hombo tagi nde? Ko Allah. Hombo fewjata fii mayre? Ko Allah. Hombo nde haani rewde? Ko Allah. Qawluhu, "Alhamdulillahi alladhi hadana lil islam." Yettooje ɗen woodani Allah on fewnuɗo en faade e lislaamu on. O wi, "Al islam akbaru ni'matin." Lislaamu ɓuri mawnude e neema. Kala neemaaji ko tawata Allah neemini jiyaaɗo mum on, kala neema mo tawata Allah neemini jiyaaɗo makko on, ko ɓuri mawnude on neema ko wonugol julɗo, naatugol ka lislaam ɗo. Qala ta'ala, Allah towɗo on o daali, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina." Hannde, ɗon ko ñande Arafa, ka Hajjatul Wada, hannde mi timminani on diina mon kan. Mi timmini e hoore mon neema an on. Mi weltori yo lislaamu wonu diina mooɗon. Fa bil islam, ko sabu lislaamu on, tammati ni'matu, neema on timmi alal muslimina e hoore julɓe ɓen. Wallahu Allah jalla wa ala, o teddi, o toowi, yaqulu himo inna, qul wi'uɓe, bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Qul wi'uɓe bi fadlillahi, sabu ɓural Allah ngal, wa rahmatihi, wa bi rahmatihi, e yurmeende makko nden, fa bi dhalika, sabu ɗum ɗo, si ɓe heɓi ɓural Allah ngal e yurmeende makko nden, falyafrahu, yo ɓe welto. O wii ɗo, fadlullahi, ɓural Allah ngal, huwa al-islamu, ko ɗum woni lislaamu. Wa rahmatu, yurmeende makko nden, hiya al-Qur'anu, ko ɗum nden woni al-Qur'ana, ko Allah addani en kon. Falyafrahu, yo ɓe welto bil islami, lislaamu on, wa bil Qur'ani, al-Qur'an on. O wi, huwa khayru mimma yajma'un. Ɗum ɗo heɓugol ɗum ɗo ɓuri moƴƴude ko yimɓe mooɓata jawle. Wa hadha fihi al-i'tirafu minka bi anna al-fadla lillahi fi hidayatika lil islami. No e ɗum ɗo, ko o wii ɗo, "Alhamdulillahi alladhi hadana lil islam." Si a wowli ɗum ɗo, no ɗon qirritagol immorde e ma an neɗɗo on, wonde ɓural ngal fop ko e Allah yiltitotoo, ko kanko jeyngal fii fewnugol ma Haa yiita lislaamu on, tawa ko ɗon yaarata. Wa bi irshadika ilayhi, e hollugol ma, tindingol ma, fewnugol ma haa e ka diina lislaam. Wa tathbitika alayhi, e tabintinnugol ma e hoore ka diina. Haada, ɗum ɗo, fadlun, ko ɓural, min Allahi, immorde ka Allah. La bi hawlika, wona sabu feere maaɗa, wala bi quwwatika, wona doole ma. La bi hawlika, wona cembe ma, wala bi quwwatika, wona doole ma. Hawlu e quwwa fayde ko maana gooto. Taqul la hawla li ala kada. Mi mara feere ɗum, mi mara doole mum. Idan wona feere ma, wona doole ma, wona ƴoyre ma, wona kalabanteyaagal maaɗa si wonuɗaa julɗo. Ko tawde Allah subhanahu wa ta'ala o muuyi, o yiɗi, o suɓiima fii ya wonu julɗo, o holluma laawol ngol, on tumaati o okkor ma haqqille ɗen ko miijitora haa o hawrindin ma ya suɓo lislaamu ngun. Wa innama huwa tawfiqu min Allahi azza wa jalla. Anndu ɗum ɗo ko kawra, ko hawrindingol immorde e Allah, ko Allah hawrinta jiyaaɗo mum on e ɗum ɗo, wonugol julɗo. Sabu na no woodi woɓɓe tawata piiji ɗin fof no timmi. E hino jawdi, e hino laamu, e hino cellal, e hino ɓiɓɓe, e hino ŋari, e hino darnde, e hino doole, e hino sabuuji. Ɗum ɗo fof no timmi, kono wonaali julɗo. Yiɗaa ka diina lislaamu waɗa wayla. Fii lislaamu wowlaama fii mum, haray kañum, haray ko weltinoo kon fof iwi. Idan, alhamdulillahi alladhi hadana lil islam. En yetti Allah fewnuɗo en e lislaam, yo Allah tabitin en e muɗum, wuuren e makka, maayen e makka. Fa huwa alladhi hada, kanko woni fewnuma, woni fewnuɗo ma on. Wa lidhalika, ko sabu ɗum ɗo, yaqulu ahlul jannati idha dakhalul jannata yawmal qiyamati, ko sabu ɗum ɗo wasi tawi yimɓe aljanna ɓen, si ɓe naati ka aljanna ñande darnga, Allah taw hara ko ɓen tawɗen ɓe innoyay: "Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Ɓe inna en yetti Allah, yettoore woodani Allah on fewnuɗo en e ɗum ɗo. En wonaano hiɗen feewa yi'a ɗum ɗo si wonaa Allah fewnugol en nun. Qawluhu, konngol makko kanko Barbahari, o wi: "Wa manna alayna bihi." Allah moƴƴori e hoore amen o lislaamu ɗo, yani al islamu, lislaamu minnatun ko dokkal min Allah, immorde ka Allah. Manna yamunnu minnatan. Minnatu ko dokkal. Minna e minha fof ko dokkal. Wa illa, si wonaa ɗum, fallahu, Allah, la yajibu alayhi shay'un li ahadin. Allah hay huunde waɗɗaaki e hoore makko fii yo waɗan goɗɗo. Wonɗo o wonɗo. Fawaaki Allah yo waɗan goɗɗo goɗɗum. Ko o waɗani goɗɗo woo, haray ko ɓural immorde e makko, ko dokkal. Wa innama huwa yatafaddalu ala ibadihi bil islam. Anndu kanko himo waɗa ɓural makko ngal tun, o ɓurnora ɓural makko ngal e hoore jiyaaɓe makko ɓen, o fewna ɓe faade l'islam. Wa bin ni'ami, o waɗa kadi sabu ɓural makko ngal e moƴƴere makko e teddungal makko, o neemina ɓe. Wa bil afiyati, e daɗugol wonugol e jam e ɓuttu, wa bil arzaq, e waɗangol ɓe arsikaaji. Ɗiɗo fof ko Allah o waɗani jiyaaɓe makko ɓen, ɓe naati l'islam, o okki ɓe neemaaji, o danndi ɓe ka ɓalli maɓɓe, ka wonkiiji maɓɓe, ka haqqille maɓɓe, o arsiki ɓe arsikaaji. Ɗum ɗo fof ko tafaddulan minhu, faw yatafaddal, yani ko waɗugol moƴƴere muɗum, wonaa wiide o yoɓitay dey, ma o doola, ma bee o waɗa. La. Ko o yiɗu o waɗi. Qawluhu, konngol makko kanko Imaamul Barbahari, "Wa akhrajana fi khayri ummatin." O yaltini men e nder mofte ɓurɗe moƴƴude. Akhdan, ɗum ɗo ko ƴettugol, o ibaara ɗo ko suutu mo. Min qawlihi ta'ala, e konngol Allah towɗo ka wiino, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Fa qawluhu, konngol makko ka wiino, "Kuntum", on woni, hada khitabu lil muslimina, ɗum ɗo ko julɓen ewna ɗum ɗo, ko julɓen wowlana ɗum ɗo. On woni khayra ummatin, ɓurɓe moƴƴude e mofte, ay khayral umami, ko onon ɓuri moƴƴude e moftaali ɗin fof. Wal ummatu, ko wiyetee umma, yani nation, mofte, al muradu biha al jama'atu, ko faandaa ɗo ko dental, ko jama. On woni dental ɓurngal moƴƴude e dente ɗen fof, jama ɓurɗo moƴƴude e jamaaji ɗin fof. Khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'ammal qawlahu, yani on woni al muradu biha al jama'a, khayra ummatin ukhrijat linnas, yani jama ɓurɗo moƴƴude jamaaji yimɓe ɓen fof yaltuɗi ɗin, ɗi Allah tagi ɗin. Ta'ammal qawlahu, wattani laygol konngol makko ka o wi linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Ukhrijat linnaasi. Taskingol konngol ɗo o maana linnaas. O wi fa khayru hadhihi al ummati, ɓural ɗe mofte ɗo, la yaqtasiru alayha. Moƴƴere mofte ɗen hattata e majje tun. Wa innama yata'adda linnaasi fi da'wati wal jihadi wat ta'limi wal irshadi. Anndu moƴƴere ɗe mofte Nelaaɗo ɗo hattata e majje tun, bal moƴƴere majje on feƴƴay yahana yimɓe goo kadi. Yimɓe goo, moƴƴere nden yahana ɓe fii honɗum? Sabu mofte Nelaaɗo ɗen nodday ɓen ɗon yo ɓe naatu ka diina. Waɗay ɓe jihaadi kadi wakkila ɓe wonde yo ɓe naatu ka diina kori yo. O anndi woɓɓe ko hay naatu ko aljanna ko ɓe ɓe dampe si ɓe naata nder tun. Woɓɓe ko si jihaadi ɓe waɗaama jihaadi taw si ɓe naata non lislaamu. Wa ta'limi e anndingol yimɓe ɓen, wal irshaad e fewnugol yimɓe ɓen. Ɗo haray ko faanda umma ɗo ko ummatul ijaaba. Yani khayriyatu ummatil ijaaba tata'addaha ila al umami al ukhra, yani ummatu da'wa. Sabu na sina ɗum moƴƴere ɓay sina umma mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓorde ka o nulaaɗo. Ɓorde ɗon hannde kadi ɗo haa darngal ngal daro. Ɗum ɗo fof ko mofte makko jeya. Jooni haray nde moƴƴere mofte makko ɗo honno hewtirta e ɓeya ɓen ɓe attino ko ɓe feƴƴi. E ko wiyaa ɗo ko ad-da'wa wal jihad wat ta'lim wal irshad. Ɓen ɓe feƴƴino. Tilka ummatun qad khalat. Ɗo haray ko be annden ɗo ko faanda al umma, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanqasimu ila ummatayn, ummatu da'wa wa ummatu ijaba. Nootiiɓe ɓen Nelaaɗo, gomɗini mo, ɗoftii mo, ɓe wiyete ummatul ijaba. Ɓee ɗo kañum jaɓi, ɓe nootike. Ummatu da'wa ko kala wooduɓe ɓiɗɗo Aadama wonɗo ka hoore leydi ɗo, ɓorde ka Nelaaɗo jibinaa ɗo e ka Nelaaɗo nulaa ɗon, ɗon e darngal ngal darayata, hakkunde ɗo fof, ɓee ɗo fof ko e mofte makko jeyaa. Jooni noon, mofte makko jaɓanɓe mo ɓen, moƴƴere mum nden hattata e mum, bal hewtoyay ɓe ɓe jaɓaali kadi, sabu na heewɓe jaɓɓe ɓe nodda ɓe jaɓaali ɓe, ɓen kadi jaɓa. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O wi, la yakfi an yata'allama al insanu wa ya'mala fi nafsihi wa yatruka al akharin. Ko ɗum waɗi yonata nde neɗɗo on anndinoto, o jannga, o annda, o gollira kadi ko o anndi kon kanko tun e hoore makko, o terto yimɓe luttuɓe, o inna hakkitande alaa, ɓe gerno, ɓe gerdi o, ɓe yiyay ton. Min ɗo Allah walla min mi janngi, miɗo gollitirde kadi. Ɗum ɗon ɗum yonata de. Bal accu la budda feere alaa an yanshura da'wata nde o saakita ndu noddaandu ɗo. O saakita ndu noddaandu. Wa yanshura al ilma, o saakita ganndal ngal, o janngina yimɓe ɓen. Wa yanshura al khayra, o saakita moƴƴereeji ɗin, nafooreeji makko ɗin, konnguɗi moƴƴi, moosangol yimɓe ɓen, wallitagol ɓe nder ko ɓe mari, ko mari feere kon fof woni ko jawdi ɓe hatonjini e muɗum yonti no mari, woni ko relation mum ɓe hatonjini e mum wonti no mari, woni ko kala ko on tigi mari feere moƴƴere nden fof o saakita ɗum hakkunde yimɓe ɓen. Wa yad'u ila Allahi, o nodda faade e Allah, wa ya'mura bil ma'rufi, o yamira ko moƴƴi kon, wa yanha anil munkari, o haɗa piiji añini ɗin kaanɗi ɗin. Fa yakuna, on tumaati wonno udwan, ko o teral, amilan, golloowal, fi mujtama'il muslimina, e nder jamaa julɓe ɓen. O wona membre jogiiɗo nafoore, golloowo, waɗoowo batte e nder jamaa julɓe ɓen. Kono so tawi o woni tun kanko ko biru makko tun, Moƴƴereeji makko ɗin fof ko hin yo min. Gooto inata Ali Barka. Gooto inata moodi ko kaari ɗo waɗani mi huunde kaari ɗum ɗo. Ko kaari, ndaara ɗo kaari janngini mi. Ndaara ko kaari waaji mi ɗum. Ndaara ko kaari conseil mi ɗum ɗo. Ndaara ko kaari okki mi ɗum ɗo. Ndaara ko kaari naɓani mi ɗum ɗo. Ko kaari moƴƴinani mi ɗum ɗo. Ko kaari addani mi ɗum. Ko kaari nattani mi ɗum. Ko kaari defandunoo mi nokku kaari. Huunde kañum alaa. Ka nafooreeji ɗi woni toon fof, kañum alaa ko wiyetee ko kaari waɗi. Hara o woni udu gayru fa'il. O woni membre mo nafa e huunde, woodede mum e anngal woodede mum fof no fota. Fa qawluhu, konngol makko wi, "Ukhrijat linnas", ma'anahu ma ukhriju li anfusihim faqat. Ɗe mofte Nelaaɗo yaltinaaka fii hoore mum tun, yo nafoore mum nden hattu e mum. Wa innama akhrajahumullahu linnaasi, Alla ko yaltini ɓee ɗoo mofte Nelaaɗo jaɓanɓe mo ko fii yo yimɓe wuuruɓe, wuurduɓe maɓɓe fof yo nafto. Qawluhu, konngol makko, ka o wi'i, "Fa nas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda." Al insanu, neɗɗo on, yas'alu Allaha, o toroto Alla, as-sabata, tabutugol. Walaw kana ya'rifu al-haqqa, hay si o woni non himo anndi goonga. O toroto Alla yo Alla tabintin mo e hoore goonga kan. Ko waɗi neɗɗo no annda goonga, seytaane murtina mo few, o accita goonga kan fes, o catoo e fenaande, o haɓɓitoo fenaande nden ko nde wonta e goonga. O wi, "Wa ya'malu bihi", o gollitira, hay si tawi himo anndi goonga, mo gollitirde goonga kan, wa ya'taqiduhu, hara kadi mo fiɓi goonga kan, kono fala ya'manu, o hoolataako, an yaziga, nde o mortotoo, wa an yuftana, nde o fitintee, bi an ta'tiya fitanu, nde fitinaaji arata, wa tajtahuhu, ɗi ara ɗi mooɓa mo, ijtaha ko argol, o re'a mo, naɓora mo few. No waawi. Wa yadilla, o majja fes, an sabilillahi, ga e laawol diina Allah ngal, diina Allah kan. No heewi jannguɓe, karamokooɓe, kummaluɓe, yultuɓe ka ganndal. Fitna, ɓe heɓa fitina, ɓe heɓa jarrabuyee, ɓe morto few, ɓe yaara e feddeeji bonɗi, ɓe lutta e muɗum. Imma ko sabu jawdi, maa ko sabu jaahu, maa ko fii lollugol, maa ko fii almin nafooreeji, al manafiul aniya, nafooreeji ɗon e ɗon jooni jooniji ɗin. No heewi, no waɗde. E ɓen non ko ɓen no hulɓini moƴƴi non, ko waɗi a ardanay ɓe ɗa tun, ɓe ɗaɓɓa ka ɓe balansiroya. Goɗɗo goo, karamokoojo, kummaluujo, emo jogii bid'a, emo sembini ɗum moƴƴi non, mo wallitoo ɗum, mo defanda ɗum kadi moƴƴi. Goɗɗo ari inni o ndaara ɗum ɗo koko sincaani. Est-ce que Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama rewirno ni Allah? Est-ce que sahaabaaɓe rewirno ni Allah? Neɗɗo ko usuliijo inni wala. Oni onon fof kon paykoy, on anndaa ko fewndi. O wi enen, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ko wangi suudu Kaaba, ka o taarinoo ɗon, est-ce que hari kaarooje no ɗon? Fewndo ɗo kaarooje wonde suudu Kaaba ɗen, kono naange wuliri o, ko noon kañje ɗe ɓunniri. Est-ce que ko hari ko sifa ɗum wonnoo ka suudu Kaaba, fewndo ko Nelaaɗo wangi? Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yahuno hakkunde Safa e Marwa. Est-ce que hari on tumaati climatiseur ji no woodi, ampoule ji no woodi, ɗum fof no kaarola fof, no wifa, no raw, no laba, caméra ji no fixe a nokkel ɗin fof? O wi tawi. O wi jooni noon, so a yahi fewndo a wanke suudu Kaaba, a yahi Safa e Marwa, hara est-ce que a waɗaali ko haani kon? Fii kala changement waɗi e ɗum ɗo? O wi a ɗum ɗa kadi ko noon. Anndi ɗum ɗon si tawi na neɗɗo muutiɗo e ganndal, o mbay mo honduko. التغيير في الوسائل يختلف عن تغيير الحقائق. Wonaa ɗon wonde yaade. Almuhim, yo neɗɗo on yo toro Allah, yo Allah tabintin mo e hoore goonga kan. Taw ndaaru fii mo anndi goonga, mo gollide goonga, mo fiɓi wonde ko goonga woni goonga. Ko diina selluka woni selluka, mo jokki ɗon, mo ŋatti ɗon. O yeggita toragol Allah, yo Allah tabintin mo ɗon haa o maaya. Ɓay al ibra bil khawatim. Piiji ɗin ko taskete ko, ko timmiroy ɗon, ko ka lanniroy ɗon, ko hombiraa kon, ko ko waynondiraa kon. Walihada, ko sabu ɗum ɗo, qala annabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah on o maaki, sabu hulgol ta fitinaaji ar naɓa neɗɗo on fes yoola mo, laal no heewno du'aade ɗum ɗo o maaka, ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinik. Ko an yo waylitoowo ɓerɗe, tabintin ɓernde an nden e hoore diina maa kan. Wa qala al Khalil alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahima Khalilullahi o wi'i, yo julde e kisiyee wonu e makko, o wi'i e nder fi du'aa'ihi, e nder du'a makko on, o wi'i, wajnubni wa baniya an na'buda al asnam, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Ibrahima, en anndi o wonaa rewɗo sanamu ka. Kono haɗa fii kala mo rewde Allah, mo wootini Allah, ko o giɗo Allah, ko o weldiɗo Allah, Allah ƴetti mo weldi. Ɗum haɗaali o wi'i, o tori Allah, Allah woɗɗintinnam min e durriyaaji an ɗin fow, ɓiɓɓe an ɓen, nde min rewta sanamuuji ɗin. Allah ɗi sanamuuji ɗi majjini yimɓe buy. Khafa ala nafsihi, o huli, hulani hoore makko. Wa hakadha kullama qawiya imanul insani billahi, ko wano ni tuma kala so noone wo noone no imaanu neɗɗo on gomɗingol Allah no ɗum jogori doole, fa innahu no kanko yakhafu o hulay, wala ya'manu al fitana, o hoolataako jarrabuyeeji ɗin. Wala yuzakki nafsahu, o laɓɓinta hoore makko kadi, o inna kanko ɗo ɓuri makko ala, alhamdulillah, ɗum ɗon tigi ɗo, an aaden ma faaki fii hoore muɗum. Bal yas'alu Allaha thabata, accu kan yo o toroto Allah, daiman o toroto Allah yo Allah tabintin mo. Wa husnal khatima, o toro Allah kadi timmoode moƴƴere, daiman wa abada. Ko duumi, ko alaa ko haaɗi, fewndo o fewndo. Wa yakhafu min su'il khatima, o hula timmoode bonde. Wa yakhafu min al fitan, o hula fitinaaji ɗin. Wa yakhafu min al zaygi, o hula kadi ooñagol, wa dalali e majjugol. Wa min du'ati su'i, o hula kadi o ɗenƴo, o maapoo e ɓee noddooɓe bone, noddooɓe boneeji ɗin. Ko waɗi noddooɓe e boneeji ɗin, si naa Allah wallu ma, no woodi laawi goo ɗi ɓe rewrante haa wi'a, "He, ene ɗo, min ɗo, a ɗum jiɓiilan ye." Ngam neɗɗo, ko imaanu makko on sembi wo, ko o jogii doole wo, gomɗingol mo Allah ngol, ko o huli Allah wo, ko o ɗofti Allah wo, ko o jokki sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wo, ta yahu haa o darto ɗon, o inna, o sikka hannde kadi ɗum ɗo bontata, dirta hannde kadi. Bulon no seero haa, kono kadi e nder doggol ngol, ngal desorta seeɗa, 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 haa pinere ne sorto yanoya to. Ko towno wo ko yo ndaaru si deseraaki, o seera kadi. Ndaarugol si liimaan on deseraaki, ko toragol Allah yo Allah tabintin ɗum, yo Allah dan ɗum bone fitinaaji ɗin. Qawluhu, konngol makko ka wi, "Wal hifda mimma yakrahu wa yaskhatu." Fa yuwaffiquna, Allah yo hawrindinno en, lima yuhibbu, ko o yiɗi, wa yarda, o weltori, min al a'mali, immorde e golleeji, hara ko ɗum golleten, wal aqwali, e konguɗi, hara kadi ko ɗum wowleten, wal i'tiqadati, e piɓle, hara ko ɗum fiɓeten. Yo Allah hawrindin en e ɗum, ya Rab. Wa yujannibuna, yo o woɗɗintin en, ma yuskhituhu, kono tikkina mo, waɗa haa o seytina, seytinana en, min al aqwali, immorde e konguɗi ɗi wowleten, wal a'mali, e golleeji ɗi golleten, wal i'tiqadati, e piɓle ɗe fiɓeten. Fa huwa al haadi, kanko woni fewnoowo, azza wa jalla. Wa huwa al muwaffiqu, kanko woni hawrindinnoowo jeyaaɗo on e ko ɗaɓɓaa kon. Wa huwa daallu, ko kanko woni tindinoowo kadi e moƴƴere nden, wal murshidu, fof ko gootum. Ad daallu wal murshidu ko gootum. Fewnoowo, tindinoowo, holla e peewal ngal e ko haana waɗeede kon. Ɗum ɗo neɗɗo on wota o yejjutu waɗugol ɗum ɗo e duumagol e toragol Allah e ɗum ɗo fodde himo wuuri. Wota o laɓɓin hoore makko de, o yaha o sikka kanko jooni hay huunde alaa hannde kadi ko dirtinta mo. Neɗɗo no waalo ko o julɗo, o weeta tawa o yaltino diina. Mo weeta ko o julɗo, o hiira tawa o yaltino diina. Fitinaaji ɗin, Nabi sallallahu alaihi wasallam o maakino wonde e fitinaaji ɗin aroyay, neɗɗo o hiira ko o julɗo, o weeta ko keefeer. Ma o weeta ko o julɗo, o hiira ko keefeer. Hakken fitinaaji ɗin ko ɗuuɗi. Hannde noon, ka fewnɗen ɗo, no hulɓini, no yurmi, no aani, no maapini, moƴƴi noon. Sabu na, aduna on no woni yaarde ni, wallahi, neeɓata haray, fayda ka nder leydi ɓuri moƴƴude ka hoore leydi. Torki Allah yo Allahu tabintinno en e hoore diina ka o yiɗi, o yarli ka e hoore goonga kan. O okkora en timmoode moƴƴere, o woɗɗintinna en timmoode bonde, o woɗɗintinna en majjude e majjinde, e majjinoɓe ɓen, e majjuɓe ɓen, e majjinoɓe ɓen. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Telefonji ɗin habbe, si lande no woodi, naɓoron lande ɗen. Habbe yandi. Wayndiri jooni e goɗɗo. Ɗa inna, awa, sa yiide kaari, miɗo yetta mo nani. Ɗo yetta kaarijo. Ɗo yetta nenan kaari, yetta kawan kaari. Yetta ɓen ton fof. Ɗe yettore ɗon, wona, yani, ko faanda ɗon fi kala ko yettugol, kono faandaaka e yettoore nden fof. Maana, miɗo salmina mo, miɗo hiwroo mo. Ko ɗum woni maana o. Maana miɗo yetta mo ɗo, ko maana miɗo hiwroo mo, miɗo salmina mo. Wona yettoore mantugol jarna. Nden ɗon enen tigi ɗen anndi no serti e ko goɗɗo waɗanta goɗɗo inna, "E, on jaaraama. E, emba mi weltanike on ɗo, emba mi yetti on e ɗum ɗo ɓe." No serti miɗo yetta kaari, e wonti waɗni haa gayna, "E, emba on jaaraama, emba mi yetti on e ɗum ɗo, emba mi jarni on e ɗum ɗo." Haa gootum. To ko faandaa ko yottingol hiwraango. Naam. Goɗɗo lanndi wo, o, jamaaji wano Jamaatu Tabligh e Jamaatu Ikhwanul Muslimun, ko honno ɓe anndorta? Ko adii kon ɗi jamaaji fof, ɗi jamaaji haray no woodi piɓule ko ɓe fiɓi. Ɓe jogii manhaji kadi ko ɓe woni e yaade e muɗum, tawa ɓe suuɗaaki. Ko nii kamɓe ɓe faamiri rewgol Allah, ko nii ko ɗon ɓe jokki. Ɗon anndi neɗɗo si yiɗi huunde, fayda wata suuɗude. E Jamaatu Tabligh, no ɓe anndortano, si a wondi e maɓɓe seeɗa ni, a annday ko e hoore no. Ko ɓe noddata e mum kon, ɓe noddata e muɗum. No, ɓe nodda e ɓure, fadailul amal. Iɓe heewi yaltugol, yaha daako ka juulirɗe, wona ɗon jinda, nodda yimɓe ɓen, waɗa jawla. Hiɓe yalta on khuruji ɗon, ɓe jogi balɗe ɗe ɓe yaltata e muɗum, wonde balɗe 3, wonde balɗe 5, balɗe 10, balɗe 15, balɗe 20, 40. E mono faala anndugol fii ɗi feddeeji tigi tigi tentini fewndo ɗo jamaaji wooda ɗi fewndo ɗo on. Yo ndaarde deftere wiyetee Al Mawsu'a Al Muyassara fil Adyani wal Firaqi Al Mu'asira. Nden deftere ɗon imo addi jama'aji ɗi fewndo ɗo fayda fewndi ɗi fof. Jama ɓe o adda o, ko honde jama on sinca, ko homɓe sinci on jama, ko homɓe ɓuri lollude membre ɓe on jama. O adda noon e principe ji ko ɓe fiɓi kon. Ko ɗum ɗo ɓe fiɓi, ko ni ɓe fiɓi, ko ni ɓe fiɓi, ko ɗum ɗo ɓe fiɓi, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo woni tigi tigi tugaale ko ɓe woni e hoore mum kon. O limta kadi wonde ko honto ɓe woni fewndo ɗo, hiɓe Pakistan, hiɓe ɗa, hiɓe Inde, hiɓe Afrique ɗo, hiɓe nder, hiɓe ndi leydi. Nden ɗon hino moƴƴi ha. Almuhim Jamaat Tabligh hiɓe jogii wakkilaareeji kono ɓe jogii faljiriiji. No jeyaa e faljereeji maɓɓe ɗin, ɓe hittina fii ganndal few. Hiɓe foygintini fii ganndal, ɓe wari fii ganndal few. E fayda e ka suufiyankoyaagal ɓe ɓuri ɓattorde. Ɓe jogii noone e humagol. E si tawi a ɗumannike karamoko ma, naa yaa iwɗo, yani ka ɓe jogii ma ɗon, naa yaa iwɗo yaha nokku goo, so naara a diisini. E goɗɗi, e goɗɗi. Woodi ko wowlaa ɗon, piiji buy ɗon anndi, hari no jeyaano e karamokooɓe defandooɓe ɓe, Cheikh Aboubakar Jabir Jazairi, hafidahullah. Min mi jooɗike e mo janngina wano mi jooɗori ɗoo ni, miɗo heɗii. O lanndaa fii ɓee. O inni, "Jama'atu tabligh, jama'atun tad'u ila rabbiha wa laha juhuduha, faman waqafa ala wajhiha aw ayyaraha fallahu khasimuhu." Aw kalam bi maana hada. Kono ka sakkitode ɓe o anndi fii maɓɓe tigi tigi, mo jogii deftere, o anndi mo jogii deftere, o waɗi tahdir, o rentini julɓe ɓen e ɓen e maɓɓe. Kala mo ko buy no rentini yimɓe ɓen e maɓɓe. Taban, no woodi, ɓe jogii ijabiyat, ɓe jogii salbiyat. Amma Ikhwan Muslimun, ɓee ɗoo, Ikhwan Muslimun no jeyaa e ko ɓe anndirtee, Islam, kamɓe mo ɓe hooli o, mo ɓe gomɗini on ko Islam politique. Islam politique. Kamɓe ɓe yi'i wonde changugol ngol umma on no o wa'i non fewndo ɗoo, e lo'ugol, e deraayugol, e boneeji, e iwtirgol ɓaawo. Ayɓe mum ɓen tawa ko ayɓe ɓen, ko ɓen ardii, ko ɓen ɗowata, ko ɓen yamirta, ko ɓen haɗata. Changugol ɗum ɗoo ko dow iwrata. Ka tête. Henndoɗaa laamu ngu, inna décret. Kala mo mi yi'i ɗoo buumaaki, o maayi. Kala mo yarɗo beere ɗoo. Taban ɗon si on tigi hewtoy toon no yaawi de. Parce que si laamu faalaama waɗde huunde, si tawi a faalaaka nden waɗde, imma doga pottoɗaa ma suuɗoɗaa, sa waɗay. Hein? Ma salon kay waɗde ka. Jooni non no rewraa woo fii yo hewtoye dow toon, problème alaa. Ko ɓe wiyata kon, al-ghaya tubarriru wasila. Si ko fokkutoɗaa ɗon no moƴƴi, hay so a rewi ka boni, yo taw ɗum ka moƴƴi fokkutoɗaa. Muskila. Almuhim, ɓee ɗoo ko ɓe anndi, ɓe anndiree ɗum ɗoo, ɓe jogii wakkilaareeji buy, sabuna ko ɓe waawi dartaade kon, e wano Misra ɗoo, ɓe lettee, ɓe waree, ɓe tampinee, ɓe ɗumanne, tawa ɓe dirtaali e aqida maɓɓe on, naa mo kala waawi ɗum. Ka haqiiqa. Kono ɓe jogii faljereeji non. Ay faljere maɓɓe fayda, telen aqida, ɓe ɗuuɗaa hettinde fii muɗum haa. Kadi ɓe, yani, an-naw, la yahummuhum an-naw, bal yahummuhum al-kam. Wiigol awa ko ɗaɓɓen ko ɓuri suɓugol tigi, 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 ara ko ko Nelaaɗo wannoo kon tun, ko ɓen ɗon, ko ɓen ɗon, enen ɓen ɗon faalaɗen yo on ɗuma ɗon, naa ɗum ka, yo ɗuuɗu. Mooɓidi yo won buy, buy. Si ɗuuɗi tun, hara heɓi doole. Hay si tawi non hara no jilli ton, e yorɗi e kecci. Ala kulli, mi yiɗaa waɗde ta'arrud e waggol ta'anu e jama'aaji wonɗi fewndo ɗoo ɗin. Ko waɗi jama'aaji wonɗi fewndo ɗoo ɗin, ɗi fof majji no woodi, ɓe jogii faljereeji, hiɓe jogii nafooreeji. Ka ɓe hawrondiri e sawaaba ɗon, ɗon ko yo ɓe semmbine ngon senngo ɗon. Ka ɓe falji ɗon, on tigi woɗɗito, toro Allah yo Allah danndu ɗum kañum. Kamɓe kadi yo Allah fewnu ɓe. Mi yiɗaa, ko maapinimi min ko ellaaji an ɗin. Nde mo bee kadi no foti e maapaade ɗum. Kadi nde reeni fewndo ummal islamiya on, fewndo ɗo jamaa julɓe ɓen, nde reeni. Ko enen hakkunde men gaa, wiyata ɓee ɗoo ko ɓe ikhwan, ɓee ɗoo ko ɓe salafiyankooɓe, ɓee ɗoo ko ɓe jamaa tabligh, ɓee ko suufiyankooɓe, ɓee ko ɗuma. Kono ayɓe ɓen kan, ko fuu no mooɓdi waɗi nokku nguutu. Fii kala wonde ɓeyna ɓee ɗoo ko mu'tadiluna, ɓee ɗoo ko ɗuma, mutatarrifuna, ɓee ko ɗuma. Kono say mutatarrifuna en gasi wo, ko mu'tadiluna kadi wona yaneede e mum. Ko piyowi ngin e gayi ɗin tati, ndaneeri ndin e ɓaleeri ndin e mboɗeeri ndin. Ko si ndiɗa wona, ko ɗum ɗata wona e ɓanneede. Ɓen mutatarrifun, jihadiyun, ɓen ɗon yaare sappe haa si ɓen ɗon gasi. He, onon kadi, Ko mu'tazila hari ko, kono fuɗɗike ɗumannaade, onon kadi mi faamanaade, are ɗo onon kadi. Kono ko ɗum waɗi hara julɓe no foti e heɓude pinal, ɓe waawa yaafondirde piiji goɗɗi ko hakkunde maɓɓe. Nde wonno an wona a wi'aaɗo ya a, ko a police fii, maa ko an woni hakam, woni arbitre, ko jonna yimɓe carte. Jonna oɗo carte, oɗo carte rouge, ka l'islam an potto taw taw, habboɗa taw. Oɗo an yaltu fes, oɗo carte jaune an a wattanyila. A yamiraaka ɗum. Kono honɗum enen, honɗum woni ko min ko mi faala enen fof yen gomɗin, yen jaɓu. Nodden e o sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e deftere Allah nden. Si tawi manhaju men on, méthode men on, ko noddugol e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawa na haala wi tun. Ko yen janngin, ko yen gollitir, ko yen ne'u ɓeynguure men nden e hoore muɗum, inchallah yimɓe fof ɓe aray. Sabu na, on méthode ɗon, noddugol e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, immira ka base, ley, seeɗa, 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 njanɗiren seeɗa, seeɗa. Ɗum waɗa yimɓe ɓen naata, tawa na buɓɓondirgol, na piirowi, no wartindiro, wona tuumegol ko terrorisme yaaga, wona ɗumannagol. Ko ɗum ɗon woni ko nafata kon hannde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, manhaji makko on ko doy o fuɗɗorno, ko ley o fuɗɗori. Sahaaba ɓen o ne'i ɓe, o janngini ɓe, o waajii ɓe, o formi ɓe. Hannde kadi ɓen ɗon kañum kadi, ɓay fii o yahi, haɗaali, woni, o wallino raayiwal ngal, teren o fokkiti, yahanay tun jooni hoore mum. Ko on manhaji ɗon, ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Kono si en haɓɓitike ko yen yaw dow, feppite nde wootere, tep, wayre nde wootere, bayna ashri wa duha, ko wonno hanki ɗum ɗa taw hannde ɗum sanji fof nde wootere. Welata fii koy. Wela fii e fewndo o zaman men ɗo, yo Allah honne en e sawaba. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.